السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ngati windana men kadi joni kadi hande jinmi ko jangen attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi karen don onji koni way ay anani at ta ay atahi meta atahi gadda ya goddo ya poda yao atahiya tu gasi gadda lillahi bange ay lil lahi ni foti dum do on at tahiyatu lillahi gane mbiyani alif lam ay bani ay nandi do ko aawonani odo sidda non addi odo alifi o njaadi mbiya at ta ay hey ya tu ay odo li e odo njaadi lil lahi ay do nandi gasi do woni goo dimmijo ay az za poda zaki ay ya tu azakiyatu ay ari gadda lillahi kadi ay lil la poda hi badani azza ay azza kiya tu ay lillahi nani ay odo alif e odo njaadi woni az za o fodimo kiya o fodimo kiya ay tu ay odo li e o njaadi lil lahi done nandi yaadi ay done biya at day yi ba poda ba tos adayi ba tos salawatu ay sala ay wa poda wa ay tu lillahi fudar ay lillahi nan lillahi o ngasi wana yide do timmi gaden mbien abayni gasi ay odo alif e odo sidda njaadi mbiya at ay o njaadi day ay yi ba o fodimo ay odo tu e odo njaadi o jangani dum wadi mbiya tos ay tos sala ay sala wa o fodimo tu salawatu ay lil lahi ay dona yaadi wani yaadi do ko at dayi ba to sala watu lillahi
hande ɗum ɗo tan jangata ɗum noon sa jooɗima ɗo sa jooɗima e jonde aɗa tayo andu ko ɗum ɗo jangete hen julde farilla naafila nani jaren jam jam mbasen forsude jangde nde hande en jangi attahiyatu ay lillahi attahiyatu lillahi ɗo ko azzakiyatu lillahi azzakiyatu lillahi ɗo ko attayyibatu salawatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi ɓamten attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu sala ay sala watu lillahi ngane mbiya attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi fof ko lillahi jeyi ɗo ko en kalanɗo goɗɗo ko wona Allah attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi ɗo ko attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi on jiide on paamide ɗani goo nani ɗimmo o nani tataɓo o nani wadde goo ko attahiyatu lillahi ɗimmiijo azzakiyatu lillahi tataɓiijo attayyibatu salawatu lillahi jangen attahiyatu lillahi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi attahiyatu lillahi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi attahiyatu lillahi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi attahiyatu lillahi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi on jide ndeɗo windande nani joni so gayni garen e windande ɗimmere nde jangoyen toon assalamu alayka ayyuhannabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu on heeda bange mbasen heñade mbasen heppude mbayen doge doge nde so ɗiggi wonde nde heeda bange wonde nde heeda bange so rendi gaynon ndendinen laawol gotol wawa jangade wawa ɗiggude ko ɗiggi ko ɓuri forde sa wawi tawi gotol kala julde farilla naafila a foftima ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbañirɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴeewon baawɗo ɗakkoɗon sara makko omo haala oɗon binda omo haala oɗon binda ha mbawon on dañani mon walla on noon nodde en e 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o
ngara caggire saggere ma a saggani noon alhamdulillah rabbil alamin ko musidɗo mon giɗo alamuda mon nder e bawal yayali ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin on jarama wassalam nan ɗon